ni mi are mon do ko worbe rew fof gador ton gor worbe rew be fof gador ton taw ko safru don dum ko atati atte yenn saw fa chapandi jidde jidde bi ñew yenn kala kor docteur be ndon fayn to wonti ma coupa bi ma ja fa jaran ardo ba marke ndo ko taw tun da fi ko non ton nani ko worbe be yenn atte wete chapandi jidde jidde bi ñew safrata yenn I'm going to go to the hospital. Na erne sukore habre fof odo feewndira tan ko pour yenn wuyanoɓe afrique ne ngara palibe yano afrique ne ngartide palibe o ko pour onon tan o spécialement pour onon bon odo enna ko campagne fesso onon ko worɓe ɓe e yuumo bon rewɓe ɓe fof kono caggal nde kiraaɗe ɗe pewna ha pari ñamɗon tuuɓi pewna ha pari denɗinaɓam jom ñaari jabaren ɓe rewɓe ɗiɗo wodɓe ko mbawanaɓe yenna fof yenna wodɓe ko mbawana yenna walla gara yaade afrique suudu no wuli fayiga fatigaro min gaddinima timɓe onon ɓe mayilaji mum tuuɓi woɓɓoyde ɓe hankanti yenna wattuɓe yenna anda ɓe ɗiɗo son jari ɗumen ko taf taf machallah ko ñalluɗon ñamde ko fewnan ɗon ko on joɓat jomum ha timma on joɓat jomum ha timma wonde yenna joom ñaari jabaren ɓe denɗiraɓam yenna fuɗɗiɓe yenna kankanɓe jalluɓeɓe fuɗɗiɓe tampude seeɗa ɓe voilà.